الفصل الخامس عشر كيرول سبو إجوا بونغول نيوتين في أولياء الله في وليا بالله بين إن عند جون بيتم بين ولي يسكو بيوني ولي وكراماتهم اتدو لكو بماريكون غران ياغال كو بيجوغي كون إجونغو الله وأولياء الشيطان وليا بإبليس بين وضلالاتهم إما جيريجي كو بيجوغي كون ألف أرانون أولياء الله تعالى كو في وليا بالله بين وني يوتو دي باسكي كو بين وندي important في ين etono tawre den e mabbe yu'minul muslimu juldon o gomdina bi anna lillahi wonde no wodani Allah taala to min ibadi modde jiya e makko ben awliya weldi be goy istakhlasahum o labbini be spécialement li ibadati fi rewgol mo neddo juldon o holoto dum wasta'malahum o gollini be fi ta'atihi ender doftagol mo wa sharrafahum o teddiniribe bi muhibbatihi fi yidugol mo wa analahum o hebinibe alegoy o yobibe min karamati imorde teddungal makko ngal fa wako kanko Allah waliyumun gido mabbe yuhibbum himo yidibe wa yuqarribuhum himo bannitabe Allahumma jalna ma'ahum yalla waden jiyabe mabbe wa hum ko kambe awliyaahu woni weldebe makko ben yuhibbunahu hibe yidimo wa yu'azzimunahu hibe teddinimo ya'tamarun hibe yamindira hakkundeji mabbe hibe yamondira be amri yamirore makko sabu yamirore makko den kanko Allah wa bi ko sabu mayre ya'muruna be yamirta kala mo be yamirta wa yantahuna hibe haditora be nay sabu hadore Allah nde wa bi ko sabu hadore Allah nde yanhuna be hadirta kala ko be hadata yuhibbuna hibe yidira bi hubbi sabu fi ba Allah no yidi nafi ba no welabe wa bi bughdi ko sabu tikkere makko den kadi yubghiduna be tikkirta nafi ba no mettabe ida saluhu sibe torotom sibe turki mutum bedo sibe turki mutum wawbe ni ben atahu okaybe andi no ayi mo wi'ata on taw men hirtike wobbe si yaltiti directement ko ina tawa sagine defon ka ano ton kadi torotobe Allah subhanahu wa ta'ala taju den artata vidi wa idha sta'anuhu sibe dabbiri mo balla la'anahum wallaybe wa idha sta'adu be sibe molori mo adam o molaybe wa annam no kambe hum ahlul iman ko kambe ni be iman be wa taqwa wal karama wal bushra teddungal e welo fi dunya kanna wa fil akhirati kala e modi Allah ma jalna ma am yalla waden jiyabe be ne musibbe julbe amine ma ke amina kono non Allah reni condini wosi ndi habbi goyi joda goldo wi yalla wade kaari ay ala gollude golle kaari dum wela jabinde yo Allah dande wawde wa kaari da gollude ko kaari won gollude ko Allah ko jabino kono ndin condi don di habbaki bay don o andi ko pular men no wa anna kullu mu'minin e wonde kala gomdindo taqiyun hullu Allah huwa odo lillahi wonande Allah waliyun haray ko gido Allah ghayra sunatum annam no kambe yatafawatuna kambe kadi waliyabe Allah be hibe burdi degere fi darajati me darajaji mabbe din bi hasbi taqwa embere kulol Allah mabbe ngal wa iman me iman mabbe kambe waliyabe Allah be ma du wi en waliyabe Allah be min Abdoullaye Kalla e onon jentibe ben tafsiron hidde jeya e mun tay minimi so hore men waliya yagal meden gal weldigal men gal e jungo Allah no burdi sabu hon sabu beydu burdugol men kulol Allah gol e imano ayato ta kola juludo geje juli safi e witiri tun darde tati fejji wali e juludo geje immi jamma juli sappo watti wotere woni sappo e go'o Allah fonnay be ka abadan balla na to nyo fa kullu man kana kala lati do hazzuhu gebal makko ngal minal iman ko imurde iman wa taqwa e kulul Allah awfa haray ko on dum buri timmude daraja kana talata to darjatu fa kullu man kana kala lati do hazzuhu gebal makko ngal minal iman imurde ka iman wa taqwa e kulul Allah awfa no buri timmude e hore beya ko wana non kadi awakana talata to darajatu darja makko indallahi kala a'la ko dum buri suude wa kana talata karamatu teddungal makko ngal awfar ko ngal burata timmude fasadatul awliya hore yagal be do waliya be Allah hore be waliya be fo humul mursaluna wal anbiya wa man ba'dahum e ben iwtirbe wa min ba'dihim no jiya kadi e baawo be do si annaba be ne labbe fejji al mu'minun wa annama
yujrihi llahu e wonde koko Allah subhanahu wa ta'ala woni doginde ko woni marsinde ala aidim e dow juuɗe maɓɓe ɗen min karamatin immorde teddule ka takthiril qalil wono fanɗingol hunde seeɗare min at-ta'ami immorde ñamete andi nelaɗo ɗuɗɗinno ndiyan ɗan ka sulhul hudaybi ɓe ɗuɗɗinno pooti hummaro kumɓengo Aba Talha defi ka ghazwati khandak ɗum ɗo fo en addi qissa muɗum ka siratun nabawi on yiltitoto ton say woni on hendaki ɗe ma heɓal feere jentagol ɗum on nodda elan ka numéro téléphone 657 60 53 09 628 même numéro 631 même numéro aw ibra'il aw ja'i ma ɗum sellingol musendiji wono ko boddi ndi ngatuno Aboubacry ka fammere wono ka yitere sayna Ali e musuno wal asqami e musendiji aw khawdil bihar ma ɗum jumpugol e baharuji sayna Omar e groupe muɗum on qissa jarano ɗon aw adamil ihtiraqi ma wasgol sumugol binnari ka yite wono sifa annabi Ibrahim wama ilayhi e ko woni e muɗum huwa ko tawata kañum min jinsil mu'jizati ko jiha ɗum e noneji ngalɗinɗi gayra sonatu annal mu'jiza no mu'jiza on takun o latoto maqruna tan ko jolkodirɗo bitta haddi ko ɗum woni e eɓɓore eɓɓande wal karamata e teddungal ariyatun ɗum ko luɓa ɗum anhu e ga e muɗum gayru murtabitatun wona haɓɓida ɗum bihi e muɗum wa anna min azamil karama e wonde no jeeya ko ɓuri mawde teddungal al istiqamata ñiɓugol ala taati dow ɗoftare Allah nde mi fi'ilil ma'murat sabu gollugol yamira ɗin ash-shar'iyya sar'ina ɗin wajjitina be woɗɗitagol al muharramati harminaɗi wal manhiyati e haɗaɗi ɗi wadalika ɗum noon andra moƴƴa lil adillatil atiya ɗiɗo dalilaji wonɗi arde awalan ikhbaruhu ta'ala humputugol Allah kanko tigi mo humpiti an awliyahi fi weldiɓe makko ɓen wa karamatin e teddule ko ɓe mari kon fi qawlihi e nder ngol daalol makko ka o daali ɗo in ala fame inna awliya allahi no weldiɓe Allah ɓe la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila ala watitoli kalimatillah dhalika huwa al-fawzul azim wa fi qawlihi ta'ala Allahu alla waliyul ladina kanko ni gido be do amanu gomnimbe yukhrijuhum wa yaltinabe min az-zulumati ila an-nur wa fi qawlihi wa ma kanu be wona li awliyahu weldibe Allah de wa ma afwan kam wa ma kana la taaki awliyahu weldibe makko ben ko nolle wa ma kanu be wona li awliyahu weldibe makko de be winnoton don waliyabe Allah kari ko waliyu kari ko waliyatu Allah dali be wona li weldibe Allah de in awliyahu weldibe makko be wonal illa almuttaquna sona hulobe Allah be wa fi qawli inna waliya Allah ande de min gido an kala alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin wa fi qawli subhana kadhalika kanuni li nasrifa an ko fiyo me yilu me itta makka su'a wal fahsha'a innahu min ibadina almukhlasin ko annabi Yusuf wa fi qawli ta'ala inna ibadi ande no jiyabe ambe ko ayo iblis laysa lak alaihim sultan wa qawli kullama dakhala alayha zakariya to makala nabi zakariya nate hore makko kanko hombo nene maryam al mihraba ka mihraba wajada kanko zakariya o tawa indaha takko makko kanko hombo maryam rizqan arsike qala kanko zakariya makka ya maryam anna laki hada qalat ojabo huwa min indillah wa fi qawlihi wa inna yunus andenu yunus lamin al mursalin ida abaga ante tumande waduno urban tumande udduguno ila alfulki we kalana almashhuni hewka fasahama wadi urban sabu daragol lana kan ide andi don kadi qissa on no juuti en andi qissa on ka tafsirul alquran kala mo famale mamo henda ki tafsirun yo noddu ka adresse di jonnuden email no wodi Elaaji Abdoullaye Kalla @yahoo.fr ka Facebook don kadi don wawa humpitade bi idinillah fasahama wadi urba fakana lati min al-mudahadin jiado luppube bimana perdudo mo hebali faltagamahu modimo al-hutu lingi ngil wa huwa taykanko yunsa mulimun ko felitido falawla anna sawtaino na kanko ko kana ulati no min al-musabbihin lalabitha unyiba in fi batni kan redu lingi ngil ila yawm yubathun wa fi qawli fanadaha nuddimu min tahti asengole makko ميم الله تازني قد جعل ربك
gomdi joma di tata kisengol e masariyan ilaygol wa huzi dimbu ilayki fadema bi jidi nakhlati jullere tamaro den to saaqeto nde futtina alayki do ma rutaban tamaroje kecce janiyan bendude fakuli nyama was tamaroje ne washrabi yarandi yan wagari ayna weltina hore ma weltina gite maada den weltina berne ma uttina berne ma den afi qawli qulna ma wi ana rukuni bardan wa salaman ala ibrahim ndare waradu be faanda namo kaydan pewje fajalna me wadi be alakhsarina perdube afi qawlihi am hasibta kasi ko anna ashabal kaf warraqimi ko don e raqimo be wi raqimo on ko alluhun ka adresse ji mabbe di windi do kanu be laat keminatina ko jiabe mande jamen ajaban hawnidi e dawal fitar to mande suka ben takkoyno ilal kaf faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi ilana min amrina rashada fadarabna min wadi ala adanihim min piibe ka hore noppi mabbe alegoy men walliniri be noppi becce mabbe de legoy fil kafi kander fammere sinina adadan duubi kontadi thumma ba'athnahum saniyan dimunun ikhbaru rasulihi ko humputugol nelado makon an awliya illahi fi be do waliya be Allah wa karamatihim e teddule ko be mari kon fi qawli ender makko fi ma yarwi kon ko filli o jetti rabbi e joom makko azza wa jalla man adali kala anyan dolan waliyan gido am fagada dan tuhu gomdi harami hebilanike mo bil harbi gere hakkundeji amen ko annon ande sida mari anterne ma mo wata dartorde Allah kama taqarraba ilayya abdi jiya dan battora Allah bi shay'in hunde habba ilayya burande yide de kam mimma aftaratu alayhi ha hewtiti nde o gollata ko mi farle hore makko ko wala yazalu sirata abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili o ande jangino hadisi on nane hatta ko do woni e darsuji men febbinodi hatta o hibbaw ha mi yidamo fa idha babtu simi yidimo le lanni sabu kuntu mi wona samahu nopi makko alladhi yasma'u bi onanirta eske din don jentoto ko harmi hande kadi abadan wa basaru mi wona gite makko alladhi den yabsuru bihi de yiirta eske den daray ko woni hande kadi allahumma la wa yadaw mi wada jungo makko mi wona jungo makko allati ngo yabtisu biha ngo o nyosorta ngo o mimirta kala hunde eske ngo do nangay ko woni hande kadi al jawabu la wa rijluhu mi wona koyde makko allati den yamshi biha de o yarta eske de yahay ka woni hande kadi allahumma la wala in sa'alani wallahi so to kelan la utiyannahu mi qaimo wala in sta'adatni wallahi so molori lan kala ko ni kon la adibannahu milattahu wa fi qawli aidan inni min la atharu ko do woni mido hirbana mido sinana mido yottano li awliya'i weldibbe am ben sibe bonnama sibe tonyama kama yata'aru layfu wano buturi jaggitandi tonyandi wubbanta alhariba ko do ni fi gere wa fi qawli sallallahu alaihi wasallam inna lillahi andana wodan alla rijalan worbe law aqsamu ala allah si tawi be haybe wondiri e Allah fi hunde la baram kanko Allah subhanahu wa ta'ala digganayno be o bi mana o latina naybe ko be hudi kon o gisa do kadi feji ka tafsir men bulughul maram min adillatil ihkam o do kadi gissa hino yanya ton ko honno wadi ko e hore hombo wadi yibte ka tafsir bulughul maram tawdo le hebali fere hendagol de yo noddu ka numéro téléphone ji di jonnude waawe mo yanyande inshallah 631 ka intercell 5309 même numéro réseau ji info si on Areeba e on se mati wa fi qawlihi no are ma kuma kambe ne laado lagar kana gomdi laatike fi ma kana qawlakum ben laatuno be fejjuno be adimo min al umam immorde moftanoji nasuni be muhaddasun yewtobe fa in kana silatike fi ummati ka mofti ando ahadun goddo alago istawini goddo e ben wonay ka mofti ando fa inno hare kono ton umar ko umar wa fi qawli alayhi salatu wassalam kanat latino ke imratun sonnajo turri wala daimu muyni nabiddo makko faratu yi rajulan gorko go ala farasin e dow puccu farihin ko duwoni labango faqalat kanko sonnajo o inni
اللهم يا الله اجعل ولدي وبيدا مؤمن مؤمن دون دو مثل هذا صفه او دو غوركو فالتفت يجتي لا فاده مكه طفل بوبو كون توتي اندون هو يرضى تاي كانيوم بوبو كون كو موينده كون توتي اندون كون دار نينا ماكو وقال كون وي اللهم يا الله لا تجلني وتا ودande مثل صفه sappay kun kankun Allah famine kun gundoji o do neddo fanut burradi yewtugol kun do bobo karamatan lil waladi ko teddungal fi teddingol jibindo wal walidi karamatan ko teddingol lil waladi onande bobo jibina don wal walidi e jibindo wa fi gawli fi khurujil abidi woni ender kongol makko kadi fi juraaji kan afwan fi juraajil abid o do neddo wetedo juraaji rewo Allah o ko jiado e bani Israil wa ummihi e ko feji kon hakkunde makko e yumma makko idh qalat ummutu man de makko makko no Allahumma ya Allah la tumitu ta waru o hatta turiyaw ha hollamo wujuhal mumisati geece be do rewbe toñobe goddo tukkowo mo wi'a himo yani e hore mabbe taw yanale hore mabbe odo gissa kadi odo kadi gissa odo kadi de ande ko juutudo en addino sifa makko mi do buri tanjinaade ka tafsir bulughul maram ray toujours numéro téléphone yidin no woda 628 60 53 09 et même numéro ka Cellcom ka Intercell ka Sotelgi et Allah subhanahu wa ta'ala andali fasajaba Allah laha alla jabina nimo odo do karamatan minhu ka teddungal immorde ka makko kanko Allah ta'ala to do la hawnande odo sonnajo wagala waladuha biddo makko wi jurajo lammattahamu tumande be tumunomo e bone on bi anna waladal baghi wonde no o biddo jina minhu ko imorde makko kanko ni hebindo debbo bande be ya tukkiri mo dum dala o wi anno lil walade wonande boba radi wondo muinude on ene bobo man aboka e riwaya go ko bobo wondo kande redu komboni bemma fagala pay kon wi kawoni muinde don tutti endo no jabira il ghanam ko ayno di dammino kelkari fanut qurradi yewtugol kun do muynay kon karamata li juray ko fi teddingol jurayji ona de teddingol pay kon ko jurayji al abidi rewo ko wiira ko wattira abidi mana ko aden rewo walla moƴƴa sababu non ko nena makko hudi mo kondi do koddindi jaabi sababu on ko dun jonni den numéro téléphone jidi fu pitagol gissan no yari non وقال صلى الله عليه وسلم في أصحاب الغار في بيدوين بفامرين الثلاثة الذين بين انطبقت عليهم الصخرة بفترين أدنوا وهورمون فدعوا الله بتورن الله وتوسلوا إليه بجكر كمكة بسالي أعمال نقول لهم بمؤيدين فاستجاب الله لهم الله أنجابنا به إتن به وفرجها وإتهارنا أنهم حتى خرجوا بيالت سالمين undo kadi karamata lam ko teddungal wonande be wa fi gawli ender mako fi hadisi rahib fi yewtere do karamo kojo wal gulame kundo paykum edi ja tumande arno fihi e makko anna gulama na paykum kum urama dabba kum fampino daabe hun kun ferino daabe hun kun allati kun kanat latino kun qadmanatil jamahir kun bloki jama'on kun hadi jama'on min al mururi imurde fejugol ramaha o ferori kun bi ajarin hayre famatat kum may wa marra nasim be hettilawo ngol fe'i fakanat ndo kadilati ke karamatan lil ghulam ko teddungal fi kun do pay kun non kama anna al malika no woni non lan don hawala o etino gatal ghalami wargol pay kun bi shatta sabu piji sertudi al wasail landor deji service ji sertudi kala ko inna kon don kaddo hisa falam yufli kanko landon o ganyanoki hatta ramahu ha o ferori mom min jabalin immorde ka fello dow shahigin ko do woni falam yufli o ganyanoki o hebano fere moƴƴere hatta rama kono girda o fero yimo min jabalin immorde ka hore fel
shahiqin ko ɗum woni fello shahiq walam yamut kono ma yano wa gadafahu o feroyimo kadi fil bari kandere baharu fa kharaja o yalti min ɗon kadi yamshi mo yaha walam yamut o ma yal fa kana dhalika ɗum ɗo fo laati karamata li gulami ko teddungal fi kun ɗo paykungal mu'mini as-salih salisan tatabun ɗum ma rawahul alaf konko filli ɗum guluji al ulama o jangoɓe wa shahaduhu ɓe tawa ɗum wa min awliya'i nimorde waliyaɓe wa karamatin e tedduɓe lam no wodani ɓe tafugul hasr wa karamatin e teddul lahum wodande ɓe tafugul hasr min awliya imorde wali injati yaga jungal karamatin e teddul lahum wonande ɓe tafugul hasr ko tata wala ko tata hino feƴƴi kontugol tafugul hasra hino feƴƴi kontugol wa min dhalika no jiha e mum e hino ɗo teddule ko waɗani waliya e makko ɓen ko andirta ɗo ko waliya e makko sa yi waliyajo Allah hino huwa hunde a sikkay wurita ena famuɗo a sikkay ko golli dow e jinnagoy ma a sikkay ko golli to karama ko baten hakke tartapiji ɗi hinon excellent hino hulɓini ruya ma ruya konko filla annal malaikata no malaika ɓen kanat ɓe laatake tusallimu be hiwratono ala imran ibn husain radiyallahu anhu ɓe aranoɓe innama assalamu aleykum wa inna salmana ende kadi salman al-farisi wa aba darda radiyallahu anhuma kana ɓe laatino e ɗon andi yakuluna ɓe ñamayno fi sahfatin e nder pilewo tiwal fa sabbati sahfa pile tiwal ngal subbun hini aw itta amara ko ñamete on fiya e nder pile tiwal ngal ñamete wi subhanallah ɓe ɗiɗo kala ɓe nani ma harawa Khalid bunil Walid woni to fa sabbati safa wi den pileti wan pileti wangal subbu ina witta amma ko nyamete on fi ha nder magga dum do yo odo nyamete wi ambe subhanallah dum do ko garan yagal ko karamata lam ko teddungal mabbe wacce hakke ko yewtere nde yiltondiri don ko ngure nde wayi wasi poda en on yafoto wanna khubayban en don khubayb kadir radiyallahu anhu kana latino asiran ko nangado indal mushrikin bi makka fa kana lati uta bi inabin muaddanteno inabu yakulu o nyamadu walaysa bi makkata tayli ala makka min inabin murdina bol leer wa annal bara'a wonden bara'a kadbun azib radiyallahu an kana ulatike kan kadi idha aqsama ala allah so wondiri allah fi shay'in fi hunde istajaba allah lahu allah jabina so wi wallahi mi wada hunde kare allah ne winana mutunno wadira hunde hatta kana halati yawmul qadisiyya jihad ninka qadisiyya aqsama wondi Allah edo Allah ani yumakkina al muslimina wonde ko dum woni o nyibinay julbe ben o darnaybe o tabintinaybe min riqabil mushrikin imorde daade hefera ben o wondiri inde Allah ne ayyumakkina al muslimin ko dum woni nde julbe ben nyibinta kafaje mun den min riqabil mushrikin imorde daade hefera ben wani yakuna ende o latoto o hudi kadi o ande o lato awal shahidin adi do yande shahid fil ma'arakati kagere kono dum don o tori fere ne laado kadi tori fere duwa ne laado jaabi way kon don wuri puissance fa kana lati ma talaba konko dabbe wa inna umar ibn al-khattab radiyallahu anhu kana latike yakhutubu imu khutubaino be inni en wo fakana lati ma talaba ko dabbe ko bimana ko dabbe ko hebi legu yaw wa inna umar anden umar kadi ibn al-khattab radiyallahu anhu kana lati ka khutubu khutubaino ala minbari rasulullah kamin bar ka juliden laado madina mo jawi do mo khutubude bil madina go fa idha bihi tayo kan ko mo maka ender khutuba yo bulu mo ina ya sariyatu kayo sariya aljabala ka bawo fello watto ka fiili ka bawo fello ya sariyatu aljabal yuwajjihu taynon on hino fewtiti qa'ida ma'arakatin e kunu jihad mana ko wada don ni amiru e hore kunu yuqallahu himo wi e sariyatu sariya fasami sariya kadi nani ka woni ton sawta wito makko ngon
wan haza bil jays o yiltude konungu ila al jabal be artika fello fa kana lati fi dhalika dun sabundun noddandu note don woni don nasrum polgal mabbe gol on andi wan hizama adaihim ko woni lo inegol aybe mabbe fole aybe mabbe be hoyne min al mushrikin immorde shirku be dum do fo mudum wadi wan hizamu edogol adaim aybe mabbe min al mushrikin ورجع ساريا روتي نجون فأخبر عمر بنت عمر وصحابة صحابة بما سمع كونانكم من صوت عمر من دهيت سيدنا عمر رضي الله عنه وإن الألا أيون دين أودو يتد أنا أبو الحضرمي رضي الله عنه كان ولاتي يقول إن في دعاء كندير دعاء مكو مطر إن يا عليم يا حكيم يا علي يا عظيم ندير إن الله دي إنده فاستجابوا له تيله نجابنا نمه hatta no hakan ko nyande go khadal bahara o jumpuno ka bahar bisariyatin wondude imminande den laado immindini mudum odo ala baybe hewti ka bar don o inni uke tay ko Allah wolorden e lumbay be ukki be lumboy benni en ka tafsirji tay kormo hoy gelodi din fo mudum mutano ka der ndiya tayle ko nder bahar wona wi'ede ko ciangol ma ko maayo ko bahar falam tabattal suruju khuyulihim bubano kormo hoy pucci mabbe ni wa inna hasan al-basri e do kadi wete hasan al-basri da Allah o torino Allah la rajul e do gorko gokan lati do yudino lorrimo kanko hasan al-basri o dari o hudi o ya don fa kharra maytan o suuyi kadi o yani don e don o mai fil hal goy e on hal na wasi o tori Allah e hore makko o yawni akeke de simai ma o yiwi don o mai kalawol do yeto ko don e don woni ko mai Allahu akbar hon wa inna rajula ande no gorgo minal wa inna rajulan no gorgo go kadi minan nakhai koni niri inne kana latino bihi e makko himarun ko yete kon himar mbabba famata lahu mbaɗo mbabba mba o waɗɗi mbaɗo noon mayirimo fi tariqi safarihi e nder lawol voyage makko mo yawde mayirimo o wata seppude o continue o wata seppude o yiltito kade goto ala arde ɗon o jooɗi fa tawadda o salligi o salla julli rakkata e nder ɗiɗi wada Allah o tori Allah azza wa jalla fa haya himara ko ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala wurniti mbabba makko mban wa hamala lahi o waɗɗi hoore mabba o ambarki hoore mabba kadi matta o ko ɗum woni dolle makko ɗen fo bagage makko fo an akhi hay otowal ma ngal paani ngal ɗole wona wonki wattante sakko nano metti wi ko neɓuɗa torade Allah ɗon fayda ɗen wawi wiide ko ɗon paano on weedirde suuɗorde ayi na fere ma jon noon si tawino ɗulle ɗum ɗo ko moƴƴintinte tafe ton ha wawa hettade kono du'a ma wawata an ɗum ɗo fof ko sabu mankugol moƴƴi maɗin e sabu ɗuɗugol bonɗi maɗin wattu yili ila gayri dal ka faade ko ina ɗum nal karamati immorde teddule Allah ti ɗen ɗanɗanɗa hoore ma la to adduɗe kontatake wala to saɗe kontatake wallati eɗen teddule shahada ha ɗe tawata tawano ɗum ala alafu nas guluje yimɓe balskoni mala yinol bashar he million ji yimɓe ba en gayni alifon ɗen natana ba on awliya o shaytan jon non weldi ɓe ɗiɗo shaytanuji ko homɓe on ɓe eyo kama yu'minul muslim wano julɗo gomɗidirno non nanen kama yu'minul muslim wano woniri non kadi julɗo gomɗinayi benna lishayatin no waɗani ɗi shaytanuji minan nas immorde yimɓe ɓen e shaytanuji ɗin ka yimɓe no waɗani ɗi awliya weldiɓe istahawada alayhim hiɗi dillina e hoore ɓen ɗon fa ansahum ɗi yejjintina ɓe dhikrallah jantagol inde Allah nde wa sawwala lahum hino baadinani ɓe asharra bone on wa amala lahumul batil ko ɗum woni o nettinani ɓe yelon fa asammahum o faaɗini ɓe an sima'il haqqe gaynanugol gonga kan
wa ama wumini abisaram gite mabbe den ko duwoni arru'yati dalailihi e yugol dalilaji makko din kanko Allah fahum kambe la wonande Allah musakharun ko duwoni ko be perdube musakharuna ko be bildabe wali awamiri e wonande yamiroje Allah den kadi muti'una hibe dofti wali awamirihi e yamiroje makko kanko iblisa den kan afan muti'una hibe dofti yughrihim muchina bi sharri boneji din wastawihim himo wilsindina be ila fasadi wastawihim himo yamira be ila fasadi faade wadugol boneji bitazyin sabu cudinangol be di hatta arafa lam hawa andini be al munkara ko anyakon farafu be andi dum be woti dum wanakkar lam o faytina be al ma'ruf ko moƴƴi kon fankaru be anyi dum don be nyidini dum do fakano be lati didda awliya Allah be wonti hande kadi contraire waliya be Allah subhanahu wa ta'ala be wa harban alaihim be lati kadi hande kadi haɓoɓe ɓeɗo wa ala naqis ko ɗum woni afwan wa ala naqidi e dow ñaawugol ngol minhum immorde maɓɓe ulaika ɓeɗo walawullaha ɓe weldidi Allah wa haulai ɓeɗa kadi adahu ɓe añi Allah ulaika ɓeɗo habbullaha ɓe yiɗi Allah subhanahu wa ta'ala wardahu be weltorimo hawla beeda kadi aghdabullah be tikkani Allah kono woniri waskhatuhu be tikkinimo faala ibn fay bilanatullah kudde Allah ni wa ghadabu tikkere makko ne walau zahirtu haystawni mi finyini alaydim e dow juude mabbe den walau zaharat haystawni feñi alaydim e dow juude mabbe non kambe waliyabe seytanuji din al khawariqu kawakiji wono sottingol leggal en wono yoringol leggal en wono sottingol suudu en dido fof Allah hino jarribobe kenen go be waawo be heba kutu few kono waliyabe Allah ben kambe diida torompatabe al khawariqu kawakiji yaltaydi masalan ka antaru wonde be wirata fi sama ka samona nay wobbe no inna ko do be juuli subaka be juuli juma on saudi no wona kono din kawakeji don ko kawakeji den nanda hore ma ko di islam ani harmini aw masha ma be yaha ala satil mai der diide ndiyam fubbo id ko adi laysa dalika dum do fo wonal illa istidirajan sona suynegol min Allah murka Allah ta'ala to don adahu ko doni ay mako ben kanko Allah aw aunan madu wallinde tebe min shaytan modde shaytan liman walahu be do fu kala ben weldude be mabbe wadhalika dun non andora mo jalil adillati taliya dalila jondi arde do din awalan ikhbaruhu ta'ala humpotugol mo kanko Allah tuɗum anhum fiɓe fi gawli e nder talol makko walladina ɓen kafaru yedduɓe awliya weldiɓe maɓɓe ɓen waliya maɓɓen at-taghut yukhrijuna hiɗe yaltinaɓe minan nuri itta ɓe ndaygu ila zulmati ɗi naɓa ɓe iniɓe ulaika ashabun nari hum fiha khalidun wa fi gawlihi wa inna shayatina ande no shaytanuji ɗi la yuhuna hino wahayni la yuhuna hiɗi wahayna ila awliyahim faade jatigiɓe majji on ka yimbe li jadilukum fi di wengi on onon jatigibe ambe wa ina ta'atumhum son doftike be innakum non la mushrikun on shirki wa fi qawlihi wa yama yashurum jami'an ya masharal jinni qad istakathartum gomdi on duddinori min al ardi wa kana latike wa qala wi awliya weldi be mabbe be min al insi morde ka yimbe ben do ina rabbana istamta'ata ba'duna bi ba'd وبلغنا هامي يتك أجلنا إلى جامع الذي دين أجلت لنا للجنة دام قال النار جابوا ويتنك مثواكم ويردمون خالدين فيها إلا ما شاء الله
wa fi qawli subhanahu wa man ya'ishu kala wurudo kala durni do kan afa an dhikri waju an dhikri rahman waju Allah subhanahu wa ta'ala ngo no qayyidu lahu min julkindiraymo saytanan saytanuru fa huwa tawandun do lahu wonandemo akiyakede no qayyid lahu min julkindiremo shaytan saytanuri fa huwa tandun do lahu wonandemo garin ko wondi do makko wa innam no kambe la yasuddunahum wa innam no kanji shaytanuji din la yasuddunahum di sakkobe kambe wali yaabe majjon ani sabile laawol fewngol wa yahsabuna bisikkanam no kambe mutaduna ko be fewbe ko tuma be yolli wosi be anda wa fi qawlihi inna min ja'alna shayatina min shaytanuji din awliya awil didi lil ladina la yu'minun innahum no kambe ittakhadhu be jogitike shayatina shaytanuji din awliya min dunillahi ko wori Allah subhanahu wa ta'ala wa yasawuna be sikka annahum no kambe no muhtadun ko be fewbe tawona fa fi qawli wa qayyadna lahum min julkidirabe urana ay wondi be bombe fa zayyanu lahum be cudana be ma bayna dim kon kontri sama be wa ma khalfahum wa fi qawli wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu bi fubi sujilla iblisa kana ulati min al jinni kanko goy ko jeado jinna wana jeado malaika fa fasaga o fasin ini o sali yaltude o yalte doftare an amri rabbihi ko duni e yamirori jom makko nden saniyan dimunno ikhbaru rasulikum potugol nelaad Allah alayhi salam bi dhalika dum fi qawlihi ender mako makko lamma ra'atu man de ino najman hodere nden kadrum ya bihi gumdinde ferama fastanara de hubbi gala wi mukhatiban ashaba mo yewta sahaba makko ben ma kuntum kondulati don taquluna hidon wi ayno limithli hada sifande du hodere do si tettike fil jahiliya feno jahil qalu be jabi kunna min latike na qulu meden wi ayno bi mauti azimin hiyo ko hore jun mayde ayulado azimin madum ko doni jibinegol bobo mawdo ko dum e innayno fakal ne laad maki adum do fona haqiqa inna ko ni la yarmi bihi la yurma bihi feretake dum do la yurma bi de do hodere de ferortake le mawtati fi mayde goddo wala li hayati wana fi ngurdam goddo no jibinede walakin skoni rabbana jiyo mamen tabaraka wa ta'ala idha qada amran sabbaha hamlatul arsh thumma sabbaha ahlus samai alladhina yalunahum hikkibe bedon thumma alladhina rifti ben kadi yalunahum hikkibe bedon ko non hatta yablaga tasbih hasubbi nangoji ni fomu dum hewta di yotto ahla hadi samai be ngodo ahla hadi samai be o asama hikkidan nan do thumma yasalu rifti be toro نعم ثم سبح رفت سبوه أهل السماء بأسماء الذين بيالونهم هكي بدون ثم الذين يلوم حتى يبلغ تسبيح سبوه نانغون هوتيا أهل هذه السماء هم بينغودو أسما دو جون لغوي ثم يسأل رفت لندن ثم يسأل رفت لندن أهل السماء هم بأسما به هملة الأرس روندي بأرس به ماذا قال ربنا بمعنى بين لاندو كان ثم يسأل رفت لاندو ملائكة بين روندي بين arsi Allah kin be do hande kadi be lando nam wa taqtifu shayatin shaytanu jid in pife wippe asam anopi majji o fayarmuna di fere fayuzifunahu di munnire de do fayuzifunahu fayarmuna ko duwoni yiltito den seeda beni thumma yastakhbiruhum rifti humpita be non kambe malaika be rondi be arsi landi be ben ahlu kulli samani be kala asama halana be ko dum do wadi hatta yabla khal khabar akuni
be wulindiranta ton ha khabar on hewta ala sama'i dunya yimbe hikibe sama aduna on do wa taqtifu shayatin shaytanuji dinno hande kadi wippo don asam nande den fayurmauna be fere be jokkintine non de do kode faqdifunahu de yusina be de naba be ila awliya faade kawel dibbe majji mabbe den fama ja'u be kala ko beddi dum ala wajihi do bange makko fa haqqun haray dum don ko gonga kala ko di ardi fama ja'u bihi kala kanji saytanuji din ko di addi ko ala wajihi yeso makko fa haray ko dum don haqqun woni gonga o jaba dum don walakinnahum koni tun kambe yaziduna tahibe beydo e dum don wa fi qawli alayhi salatu wassalam lamma suilatu man o landano anil kuhani fi ndure be faqal ne laado make laysu bi sayin benna be fus be ata fus be anda faqalu be ni na'am innahum no be yuhaddisuna nahi be yewtan ahayana kenengo bi shay'in piji fayakunu di wona haqqan gonga kono non joni faqal ne laado jaabi don kadi be sahaba ben kam faqal be ni na'am ko gonga ne laado on say non be landingal landal do kadi faqal ne laado maki tilkal kalima ko duwoni kongol minal haqqi morde gongawol yakhtifu hal jinnul jinnaji din wippi ga kammu fayuqirruha ko tawata be wolino ngol do fayuqirruha tata qirri totongol tabintinengol fi uduni walihi ener noppi yibbe majji on feeji aluna be wattidano ma hawnde ngol kongol gotol don mi'ata kadibin penale temedere wa fi qawlihi ender ma ko mabbe mamen ko alaymo min ahadin hay goto illa wa gadu wakilabe sona gomdi o halfinama o wakkilama garinuhu wondi do makko o bisawmi wukila garinuhu wa fi qawli Areeba ko mabbe inna shaytanuji din yajiri di doga min ibn adama immurde iddo adama o majira damino jijan dan dogirta minal uruqi immurde dadi din kanar bernde fadayigu alayhi bittine hore makko majariyati dogirde makko den kande bando mon bissomi sabu horugol ko andingol en korka kan ka udday laawi iblisa di o rewata din o sirkila ender berndu manu baynon en hori sumaye haray heddike sumaye en hori wo sumaye hay dum no hulbini salisan tatabun dum mara aho ko konko yidum wa shahada usediti dum mi'atu ulufin basar guluje temedde yimbe min ahwali shaytaniya imorde alhaluji shaytanuji gharbiyatin kudiyan ko jiwirnidi fi kulli zaman kala zaman wa makanin enokko tagaw wadano lato li awliya shaytan waliya bi shaytanuji faminum man kana on lati do yati shaytanuji din hino aranamo ben wa'in enoneji min al at'ima imodena nyamete yol ashribati en jaranji wa minhum man yaqdi lahu shaytan umma shaytanuji din huntanta dum hajatu ajujimu wa minhum man yukallimuhu modin shaytanuji yewti bil ghaibi piji wirnidi wa yutliudi yillintinimo ala ba'di bawatin edo yoga e piji anda hore ma ko wirnidi al umura fi kuji wa khafayaha e kusudi e majinderton wa minhum man yamna'u ummono sakko desa nufuda salam sakutugol salmina ngon ilay fademu wa minhum man ya'tihi shaytan ummo shaytanuji din arata fi suratin ender mbadi wotiri fi surati rajulin ender mbadi gorko salihin moƴƴo indama yastaghithu ndimbadi kadi ndianda harema kono ko kabe sunot indama yastaghithu bidalika tumande o faabinori ndun shaytanuru don as-salihi wa minhum no mabbe kambe waliyabe shaytanabe man yati shaytanu mo shaytanuji arata din fi surati rajulin salih ender mbadi gorko moƴƴo indama yastaghithu bidhalika tumande kanko jiwon o wullitorno dum do on say baba makko andini mo dum do wa minhum hino mabbe man yatihi shaytan
omo shaytanuji din arata dum fi surati rajulin salihin ender baadi gorko moƴƴo indama yastaghithu bidhalika tumande o faabinori di fi on don gorko sali moƴƴo li taghririhi fi hudugol mo ko duwoni wa tadlilihi e majjingol mo wa hamlihi e rondagol mo fama ala shirki billahi shirkangol Allah wa ma'asihi ko duwoni e yeddugol mo wa minhum no mabbe kadi man kadi yahmiluhu ommo tawata di rondoto mo ila baladin di naba mo iledi ba'idin wodditinde aw yatihi ma di addano yamo bi ashkhasin awa ko duwoni yimbe aw hayatin ma dum haajoji min amakina imode nokkeli ba'idatin woddude ila ghairi dhalika ha ko ina dum e piji boyi min al amali modde golil altidin taqwa di tata hino dolnana ala fi ilaha shaytan e gollugol shaytanuji din e wa mardatul jannu jinnaji murtu didin wa khubatha'uhum isburdi subude majji on wa tahsulu hadhihi al ahwal hino hebara non sabu dido al haliji ash-shaytaniyya saytaniyankeji hidi hewtira natijata resulta li khubuthi ruhi al adami sabu subugol fes nyidda bona ruhu ko duwoni ibnu adama o bima yata'ata sabu konko andanda horema o naati min durubi shar'i morde lay bundi wal fasadi bune wal kufri yeddugol kefiran kak wal maasi e gejji al baydati wodditi an kulli dhi haqqin e do kala haqqe wa khayr e mojjere wa imanin e gomdinal wa taqwa kulul Allah wa salahin e mojjugol hatta yablughal adami ha adami yanke jon hewta daraja min khubuthi nafsi imurde sobugol wonke kin few hande kadi wa sharriha e bongol makke few yattahidu tawata hino wawa mulade fiha e makki ma arwahi shayatin wonude ruhuji shaytanuji al matbu'ati hippadi notadi alal khabati e do sobe o wa sharri e bone o wa yakhdamu ba'duhum ba'da hande kadi yoga e mabbe kurkano yoga kulla bima yaqdir alay kala ko di wawata kurkorde hore mudum walida ko sabudum lamma yuqal lahum tumande iwi ano yaabe yawmal qiyamati nyande dargal ya ma'sharal jin kono yim dental jinnaji garistaktartum gomdi on duddinori minal insi morde majjingol yimbe be yuqalu awliyahum wildibe jinnaji din inna minal insi morde kayimbe rabbana jomi amen istamta'ata dakmiti tuwoni ba'duna yoga amen bi ba'din sabu yoka wa amma al farq amma non difference ko woni kon bayna karamatillahi e bayna karamati awliya ila hakkunde teddungal waliyabe Allah ben ar-rabbaniya Allah yankobe be wa bayna al-ahwali hakkunde al-haliji shaytaniya yankoji di fa inna dum yazharu ino feñi ino banga fi sulukil abdi ender lawi jiya don wa hali al-haliji makko fa in kana salatika min dabil iman ko jiya do jomirabe iman wa taqwa al-mutamassikina jugitibe bi shari'ati Allah shari'a Allah zahiran wa batinan no feñiri no suudori fama yajiri ala yadayhi haray kala ko tawata dogi e juude o do den min kharigatin imurde kawa keji haray huwa karamatun min Allah ta'ala ndo ko jiado e teddule Allah lahu de o teddinimo wen kana solati kadi min dawil khubsi ko jiado yimbe suube wa sharri e boniji wal bu'di woditagol an taqwa e kolol Allah al munghamisina be mutube fi durubil maasi e laawi gejji al mutawakhilina mutube kadi toye ko gotum fil kufre kefran ka ko ngol fasade boneo fama yajiri kala ko dogi fi marsi ala yade yude be wede min khariqatin imurde ngalawji inma huwa haray dum don min jinsil istidraj ko hella bangi suyne gol ko Allah suyni be fi ha onangabe aw man khadamati awliyaihi aw min khadamati awliyaihi ma imurde kurkanagol waliyabe mayron kayro shaytanuji dum min ash-shaytani murde shaytanuji din lahu wonandemo hande kadi Allah subhanahu wa ta'ala kala kaawake ko beedo wadi haray dum don ko jiya dum enoneji suynu golbe ma dum immorde kurkanagol waliyabe majji on wonandemo en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo wadu en waliyabe Allah subhanahu wa ta'ala